Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañ tawi kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka larba hannde kuɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono manama e jettoɗe serenɓe men jettake e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe wadde félicité Sénégal e Mauritanie caggal nde ganduɗa noon hanki ɓe Mauritanie waɗi match mawɗo kono Sénégal ne waɗi match mawɗo kono noon Sénégal kam ko hen hooɗi Mauritanaɓe hoto tikkani kam noon oɗon gandi ɗo oɗon gandi ɗo kenmi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe noon kay ne jeeya ko ɓuuri tengtude banggue jayndeli ɗi to banggue yette ko wiyete ko kalten joni woni banggue sport nane nder jayndel ɗi victoire mo Sénégal dañi hanki ɗum noon goɗɗum nani hen woni banggue yette dawrugol ha tengti ɓe gardiɗo leydi ndi yiiɗi wadde recevoir toon to palais présidentiel ɗum noon ɓe mbi tan ko hande wonata so Allahu lamɗo jaaɓi joni gudditen walla joni garen hen e ko ɓuuri yaaji noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren jaynde stade e oɗo subaka jaynde coftal ɓalli noon kañum ari tan ko wiide ɓe ganda kay ko kamɓe goni baroɗe men ɗe kamɓe goni maître walla mbiyan tan kamɓe pawi koyɗe toon to Yamoussoukro oɗo saaha match mawɗo moɓe mbaɗi hanki haaɓe pi noon ɗiɗi Guinée ne dañi diga ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe noon tigui ndewerten garen e jaynde quotidien le quotidien kañum wi tan ko baroɗe men ɗe kay kamɓe goni lamɓe Yamoussoukro oɗo saaha saabu hanki match mawɗo moɓe mbaɗi ɓe mbi Aliou Cissé noon wi tan ko football mo Sénégal ko tan ko ganduɗa fayata tan ko yeeso kono ruttata ko caggal ɓe mbi noon hande kay ɓe mbaɗi ko ganduɗa kañum woni qualifié e 8e de finale garen e jayde les échos noon kam ko ɓe mbi gardiɗo leydi ndi Macky Sall ma wat kay recevoir ɓe ganda kamɓe goni lulliɓe ɗum ko hande kikiɗe wonta so 18 heures yoni ɓen noon ene jeeya hen sappo e joyo oɗon délégation jeeya hen noon Cheikh Bamba Dièye ne jeeya hen kadi docteur Gadio oɗo mo ganduɗa kamɓe goni ɓe mbi noon Abdourahmane Diouf Bougane Gueye Dany Mimi Touré ɓen noon jeeya kay oɗon délégation kamɓe ɓe mbi ko ɓe jahani hande ɓe jahani janggo garen e baroɗe men ɗe noon ɓe mbi tan ko ha joni aɓe kedditi e hakkillaji mabɓe kono aɓe pawi koyɗe mabɓe ɗo ɓe pawanno ɗum garen e jayde le soleil noon oɗo subaka wi tan ko Sénégal koko sali ha woni caggal nde ganduɗa kay ɓe jeeyano mayi dendagal mbangal NUIT waɗanno ɓe mbi tan ɗum ɗon noon ɓe garti kadi hakkude Sénégal e banggue debbati gorkati ɓe mbi noon Sénégal koko rutti tan ɗo fawno koyngal mum suutan ɗum ɗon wi tan ko ɗum ɗon kay leydi meɗen aadaji meɗen cosaan meɗen ha tengti diine hokkani men ɗum wadde noon ɓe jaɓantake ɗum hay lawol gotol garen e jayde l'observateur ari tan ko ha joni e audience kalteɗo o woni banggue luldiɓe fotɓe yaade toon to huccodirde gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon noon ɓe mbi tan maɓe jaaton hande kono noon ɓe mbi kay ko malaise tigui kañum waɗi installé e nder tan luldiɓe saabu ne wayno kay koɓe fecciɓe tigui saabu ɓe mbi ko eyyi ɓe mbi ala ɓe mbi noon kotolne sappo e joyo waɗaɓe recalé won hen wiyaɓe Mandia kamɓe sappo e joyo ɓeɗon kono heddiɓe kañumen mbi ko jahani ɓe mbi Sénégal ha joni tan kañum woni Elimane mo groupe o ha joni kañum heedi yeeso caggal nde ganduɗa kay Elimane Ndiaye hanki holliti hoore muɗum e match oɗon e oɗo mo ganduɗa kanko woni Boubacar e oɗo mo ganduɗa kanko woni guel ɗo cukalel kay jetteteguel sek elle ko noon kanko tigui nanni but goɗɗo keddiɗo o ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe noon tigui gariten e jayde tribune noon kañum ne oɗo subaka wi tan ko opposition o ɓe ndendini juuɗe mabɓe kay ɗe wiye tan junggo e fandu gam tan ruttinde régime o caggal walla tan régime oɗon ittude ɗum ɗo ha laaɓate ɗum noon ɓe tan ruttata ko hen caggal ɓe mbi collectif des recalés kamɓe noon ɓe mbi tan ko ala scrutin walla tan wiye report scrutin oɗon wiyede tan élection ji koko ruttinte caggal
caggal kamɓe noon ɓe mbiyani ko way noon to ɓe jiiɗa ko way noon garene jayde l'info noon kañum ari tan ko e banggue tan ɓe ganda ina dañi caɗele jibinde ɓe mbi noon hewɓe hen jahata tan ko wadde walla e banggue tan ko wiyete in vitro ɗum noon hewɓe hen noon ne mbaɗa réussir kono heddiɓe yahata ɗum ma en gar hen ko ɓuuri yajje garen ha joni walla kedditoɗen e jayde minute ɗum ɗon noon 2 minutes ɗum ɗon noon ɓe mbi tan oɗo saaha ko fayi kay e ɓe ganda kamɓe liggoto e ama e siyas noon e sotrak ex sotrak kamɓe ɓeɗon fo noon caɗele ɓe gondi oɗo saaha ɓe ndendini noon juuɗe mo ɓe gam tan kamɓe ɓeɗon ɓe ganduɗa ɓe koɓe dañnoɓe caɗele ligguey wiide tan yooɓe totte 1% e ganda komɓe jogana ɗum walla tan chiffre d' affaire mo ganda kamɓe ICS aɓe mbaɗa ɗum garen ha joni jayde source a noon oɗo subaka kañum uddata damal ɓe mbi tan ha joni barode meɗen de ko hen ɓe garti ɓe mbi kay ɓe kolliti koyemoɓe no fewi toon to ganda woni yete to Yamoussoukro e kay match uji poule ɓe dañi ɗi fo ala hen fo koɓe dutti hen caggal ɓe mbi ha joni e nder jayde source a kudegal mo ganduɗa yete kay kanko Diouf Sarr o addi ɗum e caggal nde ganduɗa kay e nder Benno Bokk Yakar ɓe mbi kay oɗo saaha koɓe waybono dilluɓe ni walla tan ɓe ganduɗa ne dañi caɗele e nder koyemoɓe ɗum ɗon noon kanko Diouf Sarr o fi tigui jungo e dow tabal hettiyankoɓe ebiyankoɓe joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ebiyankoɓe ɗum noon keddotoɗen walla duttitoɗen tan ko wadde félicité baroɗe men ganda hanki Allah hokki ɗumen folde ko ñagotonoɗen enen fo hakkude meɗen e Guinée ɗum noon ko ñagade tan kadi match uji goɗɗi garoji saabu koye 8e de finale faya so ummama hen quart de finale demi finale finale ɗum noon eɗen ñaagui Allah ɗum ɗon fo yo Allah hokku en totta en caabi dame ɗeɗon gudditen ha jettoɗen e finale o ya barkinalaɗo Allah ɗum noon hettiyankoɓe ɓeɓiyankoɓe noon tigui gareten noon eko fayi e banggue deuxiéme partie meɗen garen hen noon eko kalanoɗen joni e tan jayde l'info ɗum noon garen e fécondation in vitro mo ganda saaha fo ne haale oɗo saaha ko ɓurno ƴewtidede noon waɗeteno ko européenne walla yimɓe jaaha koye de Tunisie truc gam dañde gueɗe baɗe noon kono joni Allah walli ha ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ene waɗi hen hayso tawi cogguli ɗi ene ɗeesi serde seeɗa kono noon dañɗo caɗele jibinde ko wiya foof walla damal wiya yo fuggo foof musata e muɗum ma ya yiloyo ɗum noon ko dañɓe caɗele won dañde ɓiɗɓe ko ɓen kewi yaade wadde recours e ɗiɗon tan gueɗe fécondation in vitro noon ko tan ƴettude ko ganduɗa ko kañum woni ɓoccode debbo o ƴetta ɗum mbaɗa ɗum noon féconde banggue goɗɗo ha jiiya mataw fuɗɗima ƴetta mbatta ɗum placé e nder debbo oɗon ɗum noon hankkadi heddo faade 1 semaine 2 semaines ha 3 semaines ande beele jaggui walla jaggani so ɗum woodi noon heddito kanko debbo o heddito tan ko amo fada gueɗe ɗe ganda ko kañum woni e juuɗe Allah woni Allah wallitamo hen ha ɗum ɗon waɗa marché ɓe mbi noon ɗo e nder leydi meɗen Sénégal oɗon ngal ɗon banggal ko tolne 35 ha fayi 40% ina waɗa réussir ko ɓuuri hen hewde temedere ƴettuɗa foof capanne wawi wiide 50 walla 35 ɗi kam ina ɗeɓe daña hen réussite ɗum ɗon noon ɓe mbi ɗi nguɗon coggu ina tolni hedde 2 millions fayi 3 millions so neɗɗo yiiɗi wadde ɗeɗon gueɗe ɗum ɗon noon ina ɓuura musde noon so tawi neɗɗo ummi ko Sénégal yaaha Europe walla yaaha banggue goɗɗo waɗoya ɗum toon ko toon tigui ɓuurata tidde kadi wadde ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu so neɗɗo waddi hen biyeji mum waddi hen hôtel aji mum waddi hen ko yoɓata toon to ganda woni clinique aji ɗi ɓuurata musde wadde noon hewɓe hande coggu nguɗon ma won ko ganduɗa musata e mumen kanko debbajo oɗo mo ganduɗa o rewe ngal ɗon banggal o wi ko kanko kala ko ganduɗa ko museki o tinano ɗum saabi ɗum noon ko yinnodemo tan dañde ɓiɗɗo e ko way noon te nde o woni cowiɗo ne Allah wallimo ha rewe jaam ha Allah rokkimo hen ɓinguel dewel amo yettira ɗum Allah no fewi hay so tawi koppareji e kewi o tinani ɗum ɓuuri ɗum welde walla welema o ɓuuri koppareji ɗeɗon ko hollidde tan saaha foof ɓiɗɗo
wana ko fijirte sabo ɓiɗɗo wana ko weeɓi mo won tan ɓe ngala probléme muɗum kono dañɓe caɗele ɗe so jii hande jibinowo ne wara walla jibinowo ne weddo jotto kone wiya oɗo anda ko dañi ko walla anda valeur mo jogui o walla jogotoɗo ɓiɗɗo toppittako ɗum yeeƴotako ɗum saabu hewɓe hande nan ɗo ne jogui ɓiɓɓe mumen kolla ɓiɓɓe mumen caggal yeeƴotako ganda ko woni e dow mum ganda beele nani ñama ganda beele nani jara toppitaki hen haydara ɓiɗɗo noon ko trésor te Allah mo totti ɗum fo ne andi no foti tottude ɗum on yo yen ko enen poti ruttade ɓuuren yañude ɓerde amen ɓuuren toppitade ɓesguli amen ganden ko joguiɗen ko weeɓani saabu hande so neɗɗo yeehi ne nanna 2 millions 3 millions ɓenne mbaɗa hen ko ɓuuri ɗum gam dañde ɗum ɗon tan e juuɗe mumen ganden wona seeɗa te ko neɗɗo dañi fo yo yettir ɗum Allah ɗum guddirten hettiyankoɓe biyankoɓe ma en pat commentaire uji moɗon e plateforme o yo Allah rokku en jaam waɗan en kisal bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en to banggue caméra ko Djiby Dieng e Hawa Diagne ɗum noon yo Allah waɗan en jaam e kisal hettiyankoɓe biyankoɓe to montage ko Ali Fall ha gongol